kulwi an muhammad wi makana man yunajjikum holi on mo ena danda on min zulumatil barri eni be jeri wal bahri mayo so kulhuli mayo o son dani kulhuli jeri hol bawdo dandre mo ton ha sa dañi problème e der geedji walla e der maayo hol bel manga do salaani ha kunde bel manga yuwi walla laana wadi ton soya hol bawdo dandude mo don ngay on habo sa tawi a repi nanuma e bel manga ya ha hakunde to weddo laana wona wadde soya de de ga ngara taw mayde ngerji may der ndiyam ande on ngay habata ko Allah wi tad'unahu odon noddamo tadarruan odon lollikini odon penyine e Allah wo khufiyatan odon chuudite der mon ngono ne wiide la in anjaytana wallahi Allah sa dandi min hazihi e de do chadele lanakunanna min lato min ashakirina koy julbe min jeyete wallahi Allah sa walli min hamin dade o bone hande wallahi ma min jaba Allah ah dokko ay nan bi sa defa afami don de lanakunanna min latu min ashakirin koy julbe min jeya kul wi allahu alladhi asara o kanga ana wi amay se defa bol bi afukuro mi wanda wanana ya odo ko odo yumilado Allah bon ma be ul wi be Allahu Allah kay yunajjikum minha Allah woni dando woni bone beel manga ko min kulli karbin e kala sunnu kebdoma Allah dandan ma summa antum rifti onon non tushrikuuna odon dendinay Allah ko wana Allah ah biya wallahi sinno hande ne lana ka yuwinaane de wallahi sinno wana kaari ne bawi ndiyam walli kam imbere bawde ne yolta anga gaada anga dandu mako Allah wallahi sinno wana halu si hande Allah watan ko mo wayi ndiyam onangimi wallahi sinno wana mi mayan aka daay yi halu si gani yola wawan so bawde ne ko buri yawde yola anka kanga mera ko Allah mera ko Allah dandu ma sanno wana Allah mi mayan de sababu non ko halu si eh kon ko Allah ke an halu si fo Allah kul wi be huwal qadiru kanko woni katando so on deppi on bi odon son keboyi dow on batti on murti asikki ngane haada dadi tacci ndiyam tan dadi Allah wi o ma hattani ala an yabasa alaykum o ma hattani neldude e dow modon azabal latte min fawgikum latte de ngiwra on dow so welama kay kaaje tobay modon de kebdon dowdo mbele sa tacci belmanga a hebi leydi njorun mbele sa Allah welama waawarde mo to berso tobe ma tobe kaaje ko bawda makko aw min taati arjulikum wala les koyde mon leedi ni nga bo naton der ko bawdon hen aw yulbisakum wala o jillondira on si'an ko on pelle lutondirde sagoji o jillondira on kabon go fo ko sago mu jogi o yuziga ba'dakum ba'sa ba'din yoga mon men yoga o yuziga alla mem men ba'dakum yoga mon ba'sa cedele ba'din yoga o rendina on kabon be pie be melo wawade non sa hebo yu dow o totto o jasi ngonen hakti bela alla wawade Onzur Allah wi ndar kayfa nusarrifu holno min peñinirta al ayati dalillaaji ngotim pago hattan amen la allahum belejo kambe yafqahuna be pama ko ngone domu ko be ganda ko fenade wa kazzaba bihi finni qur'ana o gawmu ko yimbe ma o huwa qur'ana onon al haqqu ko gonga ul wi be lastu alaykum min milataki e domun bi wakilin ko mi wakilu fa ujajikum sakam yobo on ala mimmi wana wakilu innama ana munzirun min ko mi jertino on so on jabi wa amrukum ila allahi ko heddi ko ko allah woni ko allah jeydu لكل نبأ ان انا وارني كلا خبر مستقر نيبرد اناني دي لفتي ان ولا غدوم كو الله جي وسوف تعلمون ما ان غاندو دوم دون نون واذا رايت الذين ستوي يبان يقودون بان جنب في اياتنا القران امن ان جلكتا الله فاعرض عنهم دورن به ساتبي يمبن بونيتا اناني دي ماجره ان بونيتا كو مدي كو ان بونيتا شيخ تجاني ان بونيتا ولياابه ان بونيتا سريفابه ان بونيتا سيرمبه ان بونيتا جول اتوي بن ari an hum durnat par jottay mabbe de
ya hajuma hatta yakhudu habe jumpa fi hadisi ni yawtare ghayrihi ko wanande sebe pati e yawtare wande e be kala masalan macharen e be kala kan ali boharen e be kala masalan makisalen parado jodo de kedo da so yeddi yadda ko yeddini hen yadda ko yeddi ko dejja war jodo ma so toñe mujubi de wa imma yunsiyannaka shaytan so tawi shaytan yejjitinima a jodo di may mabbe a yejjiti allah hadina mo dum jodila ciftorda ali fala taqul ba'da zikra hor jodo cagal ciftorda de umudayya say jire jodima a ciftori girnitu hor jodo de ba'da zikra mal gomi zay wonde yimbe toñobbe hor jodo mabbe de ya lawol ma de ayo o jippi julbe be bi nelad allah in qumna kullama khadu lam nastadi an najlisa fil majlis wa an nadufa be bi so tawi kalde be paye halde ko boni min johoro min jodo de mabbe sa wi non min bawa jodare mabbe juma sabo e be jodo juma be gona jelkid min bawa jodare wango dare mabbe suudu kaba sabo en bango do mabbe nden taw kefer hada ko wangal suudu kaba allah jippini odo aya garo allah wi ma alladhina ala ibn yattaquna be en kula allah min hisabihim hasbor mabbe sebe njumpi e bonande tawde an ada huli allah min sheena hunde sa jodo di mabbe do juma do e be kala ko boni an ala aldanta bakka ala afami walakin ko woni tan allah wi dum do ko hali ko zikra ko wa'azuta la allahum beliju kambe wado be den bonandi yattagude be den to wasari wopu alladina do ben ittakhadu jogiti be dinahum dinumen la iban ko pijirgol wala hawan ko belade en jalkita wa gharratuhumul hayatud dunya homtibe ngurdam aduna ebe ngurdam aduna homtibe be mbada ko bela allah wi wazakir wajru bihi qur'an antum sala hadan anani hada jebbilede nafsun fitadu bima kasabat hada halkede antum sala hada halkede anani jebbile fit hada halkede nafsun fitadu hada fitadu jebbilede halkare bima kasabat sabkunu golluno laysa laha alananu min dunillahi ko wana allah waliyun mo ene walla wala shafi un wana mo ene tefana wa in ta'dil kayru fitanudu haysudu soti yawmal qiyamati kullu adlin kala choti so rokki allah nyande hendu yafe allah wi la yakhadhu minha nangetaake e mayru ko du soti ko allah wi ulaika alladhina be ngoni ben ubsilu be ngoni halkiraabe bima kasabu sabu ko pagiti lahum ne wonde be sharabun jalam min hamimin ndiyam nguldam wa azabun e be jogi lette kadi alimun de ganduda ko musde bima kanu sabu ko welatino yafurude be jadda allah ul wi be ana du'u mbele min dewat min dunillahi ko wana allah ko ganduda mala yam fa'una ko nafata min so tawi min dewi dum wala yadurruna lorlata min so tawi min goppi a dum do wanu raddo de min dutte ala aagabina e cagle amen baada id hadana allah cagal de allah fewni min so tawi min badi dum de ana de min dutte e cagle amen min gonta heferebe min bayano kalladina on istahawatuhu mo ganda ene jali dum ene majjindu ma shayadinu seydeneji fil ardi eleydi hayrana ko bemdo anda hayto fay lahu ashabun umujugi wondibe yad'unahu be ene noddama ilal huda fewde e pewal ene mbiyam yo arale wala wol ku pewal be gona wiide mo itina ara amen itina ara amen o jabota ko be o halki aha gol wiibe inna hudallahi ay pewal allahul islam wal huda dum tan woni pewal wa ma adahu dalalun kala ko wana pewal allah wana islam dum wiete ko majjer majjer non rewetaake ko umirna min jamira kay ko linuslima yo min jebbilano li rabbil alamin jeydo binde wa an aqimus salata ay wa min biya ko nyibe e julde wattaku hu yo on kul allah dum de min biya o huwa alladhi ko on woni allah mo biya don kul o on de ilayhi ko fewde mum tuhsharuna den nintana yawmal qiyamati hasbon o huwa alladhi kanko woni on khalaqa samawati wal arda tagdo asaman tagi leedi bil haqqi gon wa yawma yaqulu nyalawmo mo wi huunde kon wantan fayakunu wana woni yawmal qiyamati allah wi tagore de ku mum be ngummo de tan fayakumu be ngummo allah wi qawluhu kongol makko nyane hen al haqqu ko gonga ko wadata firtata ko wala hul mulku kanko jeyi laamu hay goto hettata e juude makko yawma yunfakhu fis suri nyalawmo ma allah du ndu wutta hono asrafilu o wutti nyane hen andi wonno nyane hen ala jogido dum la malikun fihi li ghayrihi nyane hen lamdo anani la mulkun fihi li ghayrihi ala lamu mo ganda ene woni e mum nyane hen so wana allah ala jogido lamu so wana allah on woni yawmal qiyamati nyalamo ma allah du ndu wutta nyane hen ala jogido lamu so wana allah kanko allah o
jogido laamu o kanko woni alimul ghaibi ganduɗo ko wirni wa shahadati kanko woni seediɗo ko woni nder aduna wa huwa al hakimu kanko woni ñeñuɗo tago makko al khabiru kumpitiɗo nder no humpitori bowal kanko woni Allah